weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to buruji to samba kanji to boutanda to ñomila to melga mauritanie to melga mali ko on takkusan juula ha to galle ceerno ahmad tidiane mamma saydou ba to medina gounase ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie ruma jarribo ene jokki e nder jokli leydi he kala dendagal candidat ji moni hen kala nana waɗa yiilo banggo e nder leydi he ene yaaha to weela moni foof kadi ene haala ko weeli ɗum e ko weeli militant ji mum to leydi sénégal to leydi sénégal tefankoɓe addunoɓe daabeji mumen woni jawdi mumen layye e nder leydi sénégal ɓe kolliri tigui ko ɓuuri hen hewde lambi saabu kay fodde 37 ujunere e temedde joyyi 35 layye ɗum woni ko lambi woni koɓe donki yeyde to leydi mali 11 lundiyanke joɗinoɓe batu mumen gam ƴewde peeje kay holno militaire uji kay goppirta laamu ha laaɓa arta e juuɗe civil en koɓen woni mbiyaɓe teeba to leydi niger ko toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗe e yolayru kañum woni ko tawate toon ɓe puɗɗima yetta ɓe jettima no gasi go neɗɗo basɗo hen fittade mum fodde ne gasi jeegom woɗɓe ko barmi hen kedde afrique ma en ketto alassane oumara mboco gorko mo sara ndogu habaruji men joolam jaɓiri kaade ten ko to leydi turquie e to leydi allemagne bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno ama tijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno ama tijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadido ɓalwal e denwal kala ceerno ama tijane diallo ene safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo omo safra rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno ama tijane diallo ene safra ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje rewɓe yanoɓe barogalla eɓe seydineji baktide koye mumen ha kaɓɓa kala ceerno ama tijane diallo so tawi oɗon maldana balɗe tati a wiyat alhamdulillahi rabbil alamina ceerno ama tijane diallo ene safra dendagal rafiji goragu kala jippiɓe leese yawɓe yitade koye mumen e ustoraɓe goragu kala omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru fannu goɗɗo o wiyete tigui ko yeddi ƴeewa ɗum ko leɗɗe uroteɗe ceerno ama tijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum caggal nde ummi toon to leydi france o rewoyto madina gounas daka madina e oɗo saaha joni omo tawe to nakshot lamorgo leydi mauritanie to leegal 6e hakkude robin 4 e robin 5 sa ari ha sara gara setannaji sa noddimo ma yimo hano hannirta ni kala jiɗɗo yiide ceerno ama tijane diallo to leydi mauritanie numéro makko téléphone mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon ko yiɗɓe yewtidde makko to banggue whatsapp numéro makko téléphone ko numéro leydi france mbatta ko 00336 04 66 27 ceerno ama tijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to dakar ene golla ha no hannirtini tawi ɗon miñi kono wiye ceerno abdoulaye diallo o numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 gam yidde hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe mauritanie sénégal
ceerno Amadou Tidiane Diallo no jogui base mum to Melga Mauritanie ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɓe oɗo saaha joni to tawateɓe oɗo saaha joni to Dagana noon mbatta numéro makko ko téléphone ko 77 537 79 28 ha to tawateɓe Ross Mauritanie kala so tawi a noddima ma heeɓ leɗɗe ma ko fati leɗɗe koyɗe musoje keeceje musoje e leɗɗe gorago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo ko waɗata ko mbadden dando faade makko. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e aljuma nogas go lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi kabruji moon e ɗemgal pulara e sowte he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men noon jayde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e gardugol ceerno Abdoulaye Sara ko noon kadi e feddeɓlo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo enen ndenda eɗen pecca sunare e musidɗo men sehil men ceerno Abou Ndongo kañum woni almami jumamo garlola ustare noon taw ko mawni ko denɗi ko tawi kadi ko esi ko woni bamum cuddiɗo makko biyetenoɗo ceerno Mahmoudou Dem noon o ɓurɗo lollide ko Doro Diaddo ko ñalawma hande o aljuma hande sanga 13h30 woni 1h
2030 o hoti e joomi ko aljuma janngo noon o wirete toon to garlola eɗen mbiyatande Allah yurmotoma yaafoma harnamo aljanna e honiraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wona jaatigue makko toon to aljanna allahumma amina. Habruji men e ɗemgal pular ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie teskama rumo jarribo ko fati kay e gembaniɓe biriji kay gembaniɓe gardigo hoolejo leydi e sumgoji tijjadi ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 rumo jarribo woni campagne électoral o ene yaari yeeso hano hannirta ni dendagal mbiriji ɗi moni hen kala nana suwo tigui nokku programme mum to yiiɗi yaade kay moni foof ne haala ko yiiɗi ene haala kadi kene weela ɗum e kone weela dendagal militant ji mum koye on fannu noon Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie woni président sortant tawa kadi ko gembeniɗo ƴamtoyde kay deuxiéme mandat e tawa koye dow landa El Insaf woni landa laamu ka omo tawe toon to Ayalega lamorgo région de Brakna o holliri toon noon e nder meeting makko mo yubinno toon alkamisa hanki o wonde kay golle baɗɗe fayida gollama waɗama investi e tigui e nder région de Brakna o holliri noon e nder ɗiɗo duuɓi joyya ɗi o laami fodde capanɗe jeeɗiɗi milliard wondude temedde 4 million taw ko haaliso goya e limore hinde de ɗum tigui woni ko golla e nder région de Brakna e nder ɗen golle noon o limti hen ko wayno école aji kewɗi mahama toon fodde capanɗe 9 cantine scolaire waɗama toon o haali kadi ko fate mahgol hôpital mo Ayalega e mahgol centre uji ɗiɗi e poste uji ɗiɗi de santé guure kewɗe kadi o kolori keeɓi kuɓa moni courant mumen hano hannirta ni ndemir nokkuji kewɗi taw ko nokkuji demeteɗi kañum e koye mumen keeɓi courant mumen e nder oɗon région o holliri fodde sappo joyya barrage woni uddo taw ko ndiyam e nder guure kewɗe mbaɗama projet mawɗo taw ko projet d' approvisionnement woni tigui addande ndiyam fodde temedere capanɗe 65 wuuro ɗen golle tigui ummanama woni koye gollede o holliri kadi e nder oɗon programme wonde kay nder région de Ayalega fodde e nder région de Brakna wonde kay fodde capanɗe 7 ujunere taw ko famille woni foyre ko fuɗɗi tigui hebde ko keeɓi tigui ko fate programme ko wiyete programme cash transfert cash ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen to leydi Mauritanie l'état major général des forces armées mo leydi Mauritanie holliri alkamisa hande hanki on gasa lewru juin 2024 wonde kay ɓe umminima ɓe puɗɗima kay taw ko bonnude yoga e matériel ko wiyete matériel explosive woni tigui ko fate pettoje e bomboje kewɗe ɗe ɓe moftuno taw ko kewɗe kay kala saaha noɓe kewi wadde kay so firti bonnude ɗum ko alkamisa hanki o ɗon ɗum fuɗɗi ɗum kadi golle ɗe ma jaanon ɗo kay ha e jonte tati e kala saaha ma wat pettoje ɗe ɓe pettini ɓe koliri noon ɗum waɗata koye nder falde to wiyete Tuwayla ɗon ko capanɗe 4 kilométre to banggue rewo Nouakchott ma ɗum noon ma piyanɗe ɓutte nane toon état major général des armées mo leydi Mauritanie ene waɗa tigui jeertino mum faade dendagal population tawateɓe nder ndeɗon falde ha tengti kadi e lawol rewoɓe gollona lawol faade kadi ɗannotoɓe kañumen foof nde mbawa tigui ɓeydude rentade teskama noon wuro Nouakchott ngo teskama tigui nani piyanɗe ɓutte no fewi alkamisa hanki o yoga yimɓe ni cikanno ya taw tigui wona tremblement de terre woni tigui yerɓande leydi saabu kay yoga e pallanteji e bafe kala jerɓi hen ha yoga e pallanteji udditima ɗum noon kay ko ɗeɗon pettoje ɗen piyanɗe kañum saabi ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ousmane Antoine Souleymani Soumaré ko goto e mbiriji gambaniɓe kay gardigo leydi ndi e sumgoji tijjadi ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 o yuɓɓini meeting makko toon to Kifa alkamisa hanki o holliri toon noon juɓɓudi programme makko électoral o jarni noon dendagal Kifanaɓe notinoɓe e keewal kay araɓe kay tawtorede ko fate oɗon meeting o holliri noon omo holliri kay omo yawi no fewi kay golle laamu ngu ko laamu ngu wiyata gollima e nder ɗiɗo duuɓi joyyi o holliri haydara ala hen ko yitini o holliri laamu ngu kay holliri wonde fodde temedere milliard taw ko haalisa o goya eɗima wara e hidde de ko waɗa investi e nder oɗon région kono haydara ala hen ko yitini saabu kay o holliri haydara ala ko ɗum usti miskinagal e nder oɗon diwan o erima Kifanaɓe noon o erima Kifanaɓe no nditon noon e mbawa tigui votandemo e keewal so tawi kay o heeɓi jappere laamu ari laamu ngu o holliri tigui ma wayloji kewɗi ma mbaɗe o noddi kadi lawol tataɓol ngol woni lawol tataɓol komo eero hoorejo leydi ndi tawa kadi ko candidat deuxiéme mandat e dow landa INSAF o erima ɗum kay nde ɓe mbaddata face à face woni tigui ɓe kuccodira e télévision
réunion manema be fof haala programme o jogi ni leydi ndi Ousmane Antona Soumaré jabbama toon noon o jabba tigi koto natirde wuro Kiifango ɓe mbaɗi tigi ko wiyete caravane e ndera yoga e leede wuro Kiifango ha joni habaruji men demgal Pulaar sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paden to leydi Sénégal julde taske gasi ha laaɓi kono noon de tefankoɓe hewɓe kolliri tigi wonde jiitaki koye men saabu kayɓe kolliri jeeɓe kolliri tigi layyeji kewɗi ndeɓe keddiri ɓe keɓani yeyde eteɓe ummi ko to kuuji taw ko ɓurɗi joñade ɓurɗi woddude ko ɗon ɓe ummi ɓe mbawi tigi arde kono noon ɓe kolliri tigi wonde yoga e debaji ɗe kay ɓe donki yeyde ɗum woni lambi ko président conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal hono Ismaïla Sow tawi kay tawi o tuwni ko chiffre uji ministre de l' agriculture de l' élevage ministre addunoɓe jawdi kay addunoɓe jawdi ɓe ina tigi ɓe kolliri eɓe keddori kay fodde 37 ujunere fayi temedde joyi capantati joyi woni 38 535 jawdi koɓe keddi e juuɗe mabɓe kay koɓe donki yeyde kay oɗo saaha woni ko lambi hono biteɗo cukka ka on ko tefanke ummoriɗo ndera falde wuro soogi holliri tigui o adduno toon ko temedde jeeɗiɗi jawdi omo heddori kay oɗo saaha temedde ɗiɗi jawdi ko ronki yeyde ɓe donki kay ko ha ɓe donki yeyde ha woni kay hay sinno koye to banggue wantere koɓe ronkuɓe yeydi ɗuma kadi fodde lebbi joyi koɓe conno ɗi yoga e ɗiyen on dabeje tawa kadi ɓe coode kala saaha jamde eɓe toppiti kay ha ɗiyen jawɗe ɗiɗi layeji mbawa fayde ɗum noon ko fereji mawɗi ɓe mbaɗi hen tampere mabɓe kono o holliri fodde temedde ɗiɗi daba woni ko heddori julde jawɗi kadi ɗi jawɗi ɗi noon hikka ɓe kolliri kay ko oɗo saaha joni ene yeeye ha 60 000 ha 150 000 no jawɗi poti kono noon kay o holliri wonde kay jawɗi kewɗi lambi laamu ngu noon holliro hitande hikka nde kay holla leydi Sénégal ko sohli e layyeji ko temedde jeetati e sappo ujunere layye ko ɗum woni ko sohluno ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sarima e nder sarima no fewi e nder réseau sociaux ji ha e nder yoga e jandeni leydi Sénégal wiyede kay wonde Macky Sall gonnoɗo hooloji leydi ndi ene tawe kanko e joom suudu makko to Dakar walla to Sénégal ko toon ari julde makko taske jandeli kewɗi noon jeddi oɗon kabaru ha sori ladde wonde kay ɓe kolliri Macky Sall e joom suudu mum guila kay o waɗi passation de service hakkude makko e on biteɗo Bassirou Diomaye Faye lumtiɗomo e gardigo leydi ndi guila nden faade oɗo saaha joni koyngal makko natani to nder leydi Sénégal ɓe kolliri ni jande holliri kay wonde oɗo saaha hay nder dongre Afrique o wona on o tawate ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyan ha to nokku biteɗo Palado de yimɓe noon hoɗɓe wuuro witego Palado de tawatego e nder commune mo Badakhuna région de Kaolack ɓe jalti no fewi e booli ɓe mbaɗi seppo mabɓe taw ko seppo jaam yamigo ala ko ɓe namdi noon sowona yoɓe keeb courant hano hannirtini Palado noon ko wuuro tawatego sara nokku biteɗo Kahon noon ɓe kolliri ɗon central électrique o tawate ko kilométre uji 5 woni hakkude mabɓe central eɓe coyno ɗum ɓe nana bruit ji ɗi kono noon ɓe keɓani courant mabɓe ɓe kolliri noon ɗum noon way tini koɗo yawari ni ɓe mbaɗi erago noon laamu ngu nde andati kamɓene koye nder leydi Sénégal ɓe keeɓa kuɓɓa mabɓe woni courant mabɓe hano hannirta ni ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen dow yamirore horejo gendi Sénégal Bassirou Diomaye Faye taw ko sous l'autorité horejo jagorɗe leydi ndi hono Ousmane Sonko joɗima jonde noon hakkude kay laamu ngu e joom ngaaluji woni les opérateurs économique wonno mujibu jonde nde noon koko fate jippingol cogguji yoga e prix taw ko gueɗe ɓurɗe hatojinede ñameteɗe e nder leydi he aljuma hande no gasi go lewru juin 2024 jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate juulago hono docteur Sirigne Gueye Diop o ɓayini doggol prix ji kawraɗi kay hakkude laamu ngu ko hawri e ɗeɗon les opérateurs économique taw kadi ko prix ji han kadi taƴari woni prix ji définitive ruttitake caggal taw kadi ko conseil national des consommation ko kañumen joddi ɓe joddino kamɓe mabɓe kamɓe laamu ngu joddino ndeɗon jonde ɗi noon prix ji noon ene tawtora jonde ɓiɗen joom ngaaluji les opérateurs économique ko ɗiɗo cogguji
suuji noon woni tigi nannodiraɗi taƴa tigi so tawi ko nebam liwila nebam biteɗa liwila raffiné ɓe koliri binomo litre uji nogas ko sappo e jeetati ko 18500 francs CFA so tawi ɗum noon ko prix tawi ko prix en gros koɓe 17750 francs demi gros ko 19000 so tawi noon ko détail boutel ko 1000 francs e nder boutique aji e caggal e nder boutique aji leydi Sénégal kala so tawi ko kilo maaro ko temedde ko 410 francs so tawi noon ko kilo sucre ko 600 francs so tawi ko riz brisé ummi ko caggal leydi tonne ko 37500 francs CFA taw ko prix import so tawi noon ko so ha nata nder leydi hen yeyoɓe en gros ko 3 yeyoɓe so tawi ko yeyoɓe kayya so tawi ko leydi ndi en gros ko 379000 tonnes so tawi noon ko demi gros ene yaha ha 385000 francs par tonne détail ko 410 yeyete kala kilo so tawi noon so ko suukara so tawi ko suukara pewneteɗo nder leydi he taw ko suukara umminiɗo toon to Richard Toll ton mum ko 558000 francs CFA so tawi noon ko suukara importé ummiɗo caggal leydi prix kaya prix ji muɗum tonne ko 55000 566000 ko ɗum woni prix kala tonne import so tawi noon ko yeyoɓe en gros tonne ko 571000 francs so tawi ko demi gros tawi noon ko en gros mbiɗen ko 571000 francs tonne so tawi ko détail kilo ko 600 francs so tawi ko mburu locol mburu jarannogol 175 francs artirama e oɗo saha wayno bujjoy ustirama hen arti tigui ha 150 francs farine sac jaraɗo sac 50 kilo tawa sac 50 kilo jarata e oɗo saha joni ko 15200 tawi ko farine mo biyat type 55 so tawi noon ko farine boulanger amélioré on sac 50 kilo ko 15700 francs CFA mbiɗen locol mburu jaratnogol 175 e oɗo saha joni arti ha 150 francs so tawi ko ciment sac ciment e oɗo saha joni coggu mum ko 3550 francs so tawi ko tonne noon ko 66000 ɗum woni prix import so tawi noon ko distributeur woni yeytoɓe ɓe jeeya ɓe poti yeytude ɗum ko 71000 francs tonne siftinde on noona gam kay wawde hebde ɗiɗo cogguji kay ha mbawa ustede laamu leydi Sénégal ɓe jaltini enveloppe haalis kewɗi no fewi kene guime ha 53,7 woni capanɗe joyi e tati piccal jeeɗiɗi milliard taw ko francs CFA ha cogguji ɗi kay mbawi ustade hano hannirta ni ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni to Paris lamorgo leydi France to Bassirou Diomaye Faye tawatno e jillu mum tawi o yano ko tawtoriyede oɗo sommet noon ko fate batu holno Afrique kay wawi dinata jogorade hoore mum wattude fenande hoore mum guila ñakkoji ha e médicament ji kala kanko Bassirou Diomaye Faye noon e hello makko Facebook o ɓayyini hen tigui wonde kay e nder jillu he o wawi tigui yettade ha toon to galle Abdou Diouf noon men oɗo wonde hoorejo leydi ndi o yettima ha to galle mum ɓe jewtidi ko heewi no fewi taw kadi hokkimon conseil aji baɗɗi fayida nafomo tigui nafoji kadi leydi ndi o yetti noon o jarni o mani hono Abdou Diouf e cuddiɗo muɗum kay jabbugal e bismago e teddugal teddinimo e sa kay o arno toon ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni yen ha to Medina Gounass ɗon teskaɓe tigui guila kay ceerno waɗi erago mum hollide dendagal julɓe ɓe kala wonde kay ko jaam tan woni ko sohla fitina moƴƴani guila nden noon ne wayno jaam fuɗɗima artude nder kay Medina Gounass ko noon teska ha joni dadiɓe e kala saaha ene jaahe booli waɗa patrouille men ma ketto musidɗo men seydi men Amadou Samba Lo assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotawɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema haali Abouba kabru men ɗo e nder wuuro tuɗɗo Madina Gounass ñande julde taske nde eɗen gandi dillere waɗino ɗo e nder wuuro tuɗɗo Madina Gounass alhamdulillah bil alamin e oɗo sahan mo kalten deejre arti alhamdulillah bil alamin jaam fuɗɗima artude e nder wuuro ngo ko heddi ko tan noon ko laamu ngu kañum woni e nder bettaji ɗi kono kadi e mbaɗa golle mabɓe adi addu e nder muri caggal muɗum kadi ɗi chimiji kadi ngari ɓe no ganduɗa kañumen so potte neɗɗo o yo nanga ɗum piye ɗum dutto kadi nawa ɗum oɗo saaha ko ɓen ɓuuri wonde e nder laabi ɗi
koddiri yimɓe kala ko yo nattu yimɓe kala yo ndeccu kono ngal hay betikaji saaji yo gudditu saaji kadi yo guddu ɗum fof de ko yidde ha deje ne ara ɗum saabi o saama kaltane kala ɗo kawre meddaji heɓe ne waɗa ɗum kono kadi ɗo pottima ɗittorno ene jooɗi ene jeefta ene kaala ɓe cara ɗum kamɓe chimiji ɗi ko ɗum saabi gila ñande hen noon on ñalawma julde deux nde waɗi nde ceerno Allah newni yettiti galle muɗum Allah waɗi gila ceerno waɗi haalande muɗum so huccidde julɓe huccude bandiraɓe wi ɓe garta hakkillaji men yo ndeeƴe ganda ɗum ɗo ko waɗi ko waɗi kono noon diine addi hen ɗo ko sunna addi hen ɗo ko jokke en addi ɗo wona joftigu wona haare addi hen ɗo gila on saaha noon halewga bandiraɓe almuɓe enen deeci kono kadi en natti e nokkuji men enen deeci ene keeɗi laamu ngu wadde golle mum alhamdulillah men yimɓe julɓe fof hakkillaji men ɗi nani ga ene hakkillaji men en dilli ɓerɗu men enen dilli tenagal bandiraɓe kala nokkuji ɗi kala din tagal wawi wonde e nokkuji kala goto waɗi haalande muɗum waɗi yewtere muɗum ko fewti e deejele nde Allah artirɗe men nder tudungo men guna o saaha mo kalta alhamdulillah minen yimɓe kala ene celli ene kisi enen deeƴi alhamdulillah min ko jaam oɗo saaha woni ga e nder tudungo men guna bandiraɓe gandir noon kono kadi pamir noon mbawa artikulaji men ko jaam ɓolo woni ga galew bom sam jonimama no feewi ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi pular heewide ko joom boru loppata boru mum ko saami kala hocca watta e wowru golle ma jooɗi peewi ɗen ñaago Allah tan nde jamma duumoto toon to Madina Gounass juuma kadi e nder dendagal windere nde kala koto leydi Mali ummotoɗena to leydi Mali paaɗen sen ummima to leydi sen ummima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali sappo e go lundiyanke woni opposant tawa kadi ko lundiɓe laamu transition laamu militaire ardiɓe leydi ndi oɗo saaha mbiyama teeba ɓe tawa noon koɓe jooɗino jonde mabɓe nden jonde noon ko ƴewde peeje kay holno ɓeɗon hawini tigui transition lana transition lana transition ka holno kostirta tigui ɓe mbawa tottidde laamu ngu ɓeɗon civil en e nder jonde hen e nder ɓen sappo e goho naggaɓe de tawe hen taw ko ardiɓe landaji dawrugol woni tigui le président de parti politique e ardiɓe pelle politique tawa kadi ko signataire déclaration cakkitiɗo baɗa noon ñande sappo e goho lewru mars ko alkamisa jamma hanki noon ɓe mbiya teeɓa ɓe nanguira noon ko wadde battuji putital dawrugol tawi alda e yamirore saabu laamu ngu kay koko sifno kayit on kayit noon ko hollide kay ɗo ha nouvel ordre hay tigui politique hay tigui activité goto walla batu politique goto ko fate parti politique mbaɗetake e nder leydi he kamɓe kala noon dendagal kamɓe nangganoɓe kala noona ɓe moftano tigui ɓe mofta koto BIG mo Bamako ko aljuma hande o noon ɓe poti ɓendinede yeeso procureur ha joni ko leydi Mali keddoɗen Abdoulaye Diop noon kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali kanko e nanda makko taw ko jagolgal kafinagal ko fate santé wondude ministre de l'énergie wondude ministre de la jeunesse ɓe mbaddi batu mabɓe noon taw ko kanko ardi ngun batu ɓe mbaddi batu ngu noon koye ɓen taw ɓe mbaddi ko délégation au niveau des Nations Unies ardi on délégation ko biteɗo Abdoulaye Mara Dieye kañum woni coordinateur spécial des Nations Unies pour le développement au Sahel Moudjibou Batungu noon ko ƴewde kay peeje no ɓe mbawirti kay fedde nde wawa tigui gollodade e ɗoftude ngal ɗo catala leyɗele biteɗe AES woni alliance des états du Sahel ɓe jiwtidi ko heewi noon ko fati kay e ɓamtare leydi Mali e caɗele muɗum habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Niger paaɗen leydi Niger en tawi tigui e ndungu mum taw ko ndungu kewgu ndiyam no fewi toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗi e yoolaru e oɗo saaha mo kalten nogas e goho neɗɗo ko fuɗɗi wasde pittali mumen fodde kadi ujunnaje jeegomo neɗɗo hande ngala tigui koɗane woni ko wiyete les sinistré toɓoji ɗi noon ɗi puɗɗi ko guila mayirɗe e lewru mai darde e lewru juin gonɗen ɗum nogas e goho mayɓe ɓe noon hen jeetata ko yooliɓe sappo e tato heddiɓe ko kuuɓeje jani e mumen nogas e jeegomo neɗɗo kadi woni ko tigui oɗo saaha joni ko barmuɓe hen fodde capanɗe nayyi ujunere daaba woni tigui dammiri ɗum kadi tilfima hen ko région noon biteɗo région Maradi ko kañum tigui ɓuuri jayede kay e oɗo yoolayru saabu kay e nder nogas e goho wasɓe
wafde pittali men hen sappo nayo hen sappo nayo ko nder oɗon état ko hen mbasi pittali men eɓe jogui kadi ujunnaje ɗiɗi e temedde nayo e nayo sinistré woni tigui yimɓe ɓe ngala koɗande ɓe toɓoji bonni koɗande mumen siftinde on kadi hitande 2022 ko hitande ɓurnode musde kay ko fati e yolayru e nder leydi Niger saabu ndena hitande Niger winditima temedere capanɗe jeena e joyi neɗɗo mayɓe tawi maayi koye yolayru ɓe keeɓino kadi fodde temedde nayyi ujunere sinistré woni tigui yimɓe ɓe ndiyam ridduno e galleji mumen en 2023 woni hitande rawande ko capanɗe joyi e ɗiɗi neɗɗo mayno e yolayru e nder leydi he capanɗe jeetato mbarmino hen temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere sinistré woni dognoɓe koɗande ɗo tigui ɓe laamu nde toɓoji jaltinno e nder galleji mumen foof noon saabi ɗum koko wiyete changement climatique mo windere nde wondi oɗo saaha joni habruji men ɗemgal pulara kedde afrique ala no mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men e dongre afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Burkina Faso fodde capanɗe jeetato ha temedere e nogas hono yanke taw ko malinaɓe naati toon e nder leydi hono Mali ɓe gonde noon hunde e honiyankoɓe vacanaire en won namdotoɓe toon halko nawiɓe toon e oɗo saaha noon andaka noon ko halko nawiɓe toon e jaati ko noon ene gandi tan leydi hono Burkina Faso leydi hono Mali leydi hono Niger ko mbaɗi moɓodiral hakkude mumen gam kay wiide wonde to gote mabɓe wawi kono taw dañi hono caɗele taw goɗɗo ne wawa hono fabade ɗum mate ko ɗum nawiɓe toon walla ala ko woni yesso hono daɗade guite Niger toon de ene wayno hono laamugo sabbatu ndu e ti permis ɗi taw kadi ko grande mine taw ko uranium mo leydi hono France mo joguino toon taw ko entreprise mum biyeteɗo Orano ko kañum de hutorto toon ɗen oguirde uranium ene wayno oɗo saaha de laamu sabborɗu ndu wawi kono tedde ɗum wiide wonde hankkadi yo dartin golle makko ɗon ɗum noon ko hedde rewo leydi ndi ɗum noon ne wayno taw kadi ko oɗo entreprise hono française Orano hayso tawi noon o waɗino dey taw kadi ko lancement ko liggueji makko ko ɓoyani ko kono e oɗo saaha kam ene wayno dey ɓe mbawi ko dartinde golle ko kamɓene e koye mabɓe mbawi hono bajjinde ka ɗo haala cagga ñande sappo e jeetati lewru taw kadi ko ndungoɗen ndu e laamorgo ngo taw ko jamana nokku taw kadi ko ɗo kure e perelaji moftono ko ɗon tigui wawi hono fettude yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen hani e ɓen taw kadi ko gañiɓe hewɓe toon no feewi Congo Kinshasa toon ko pelle ɗiɗi nangodiri toon to banggue rewo kiw ha ni civil en tato mbasi hen pittali mumen ɗo ko Jean Kaya ko directeur taw kadi ko fati e vaccin ngaji ɗin taw ko directeur général d'Africa CDC agence de santé publique taw kadi ko union africaine woni moɓodiral taw ko leyɗe hono Afrique o wawi noon tawtorede forum taw kadi ko mondial ko fati e oɗo vaccin e wawde kadi illide ɗo oɗo vaccin o wi noon Afrique kañum de fuɗɗima fewnude kam taw ko vaccin mum ko e gotel e nder temedere fuɗɗi kono noon aɓe jakori tan o e 2040 woni hirande ujunaji ɗe capanɗe nayyi ɗum noon haala mo yaadi hen ma mbaw fewnude vaccin aji fodde capanɗe jeegom e nder temedere ɗo ko RDC Congo conseil mabɓe de conseil de sécurité woni do l'ONU wawi hono ñingde ñande alkamisare nogas lewru ndu gonɗen ndu wonde kay ɗin jannguji ɗi M23 waɗat toon e nder leydi ndi ɗum noon ene wayno de aɓe jogui kulkulji no fewi no fewi no fewi nde tawno wonde ene wayno ko waɗi ko ɓoyani ko waɗi mayɓe no fewi civil en hani mbawi hono belsude hen e soldat gonɓe kadi taw ko toppitoɗo ko feere oni taw ko deƴƴal wawi kañum one hono bersude hen ɓe kamɓe noon koye mabɓe kamɓe mbajjini kaɗo haala wonno ko ñande alkamisare nogas lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi kasi ha laaɓi Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e habruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV donc kay wiyaga keɗotomi ko jangde heblo sukaɓe Africa nde tawno jande ndene
hulpiteede ɓuri humpeede yayan jeeyi golle ma jooɗi peewi kono noon kadi ceerno men ceerno Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sando golle ma jooɗi peewi ko an uddi habaruji men e ɗemgal Pulaar takkusan juulama ha to galle ceerno Abou Ndongo to garlol ko on takkusan juula ha to galle ceerno Moukhtar Sy toon to Sinthiane Samba ciɗo to ka hayɗi eko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓiri koto leydi Turki paadina to leydi Turki noon eɓe tawi cummu taw ko cummu ladde kulɓinigu no feewi e oɗo saaha joni yimɓe sappo e goho jiitama ene mbasi hen pittali mumen e nder cummu ngu ɗum ko alkamisa hanki o to banggue worgo ɓaajo funnague leydi ndi hewɓe kadi mbarmi hen fodde capanɗe jeeɗiɗi e jeetato neɗɗo koɗande mumen tilfima hen woni sinistré koto leydi Allemagne uddirten kabaruji men yimɓe tato arnoɓe kay taw ko arnoɓe ñukidade woni ko wiyete les espions teɓama e nder leydi Allemagne ɓen tata noon hen goto ko rusnajo ɗiɗaɓo o ko jeeya tigui koto Ukraine so tawi ko tataɓo jeeya koto leydi wiyetedi Armanie kamɓe tato kala ɓe mbiyama tebɓe nangga koto wuuro wiyetengo Francfort nanggano ko ñande alarba sappo e jeenayyi lewru juin 2024 ndu gonɗen ndu kamɓe tato kala kadi ɓe nawama ɓe mbaɗama defi ɓe nawama tigui yeeso juge o noon rokki yamirore kamɓe tato kala nde ɓe beddoyte e nder kasoji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to Madina Gounass ko Amadou Samba Lo so tawi ko ɗo ɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj en nangan en kaɓirɗe ha mbawan yiiden to banggue YouTube e to banggue neto ɓostoje ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on